Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe tedduɓe ndendaango min kawriɗo e bandiraɓe meɗen sénégalais ɗo e Gabon Porjanti. Musidɗo min calminima, no mbiteɗa? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Min mbiyetemi ko Ousmane Samba Haran Dieng. mbaɗa jeeya nokku to wiyete Mbahna réseau de Matam. Machallah. Alhamdulillah machallah. Eywa min juula jaam alhamdulillah julde nde weeli. Eywa y a pas de problème. Yo min mbiya bandiraɓe fof julma wuuri aɗon jarla aɗon jaafo machallah yo Allah hokken tawede sahaji kewɗi limtinde amin e kadi min ñaaguima bandiraɓe fof duwaw nde Allah udditta min yañana min yañana ɓe julɗo kala alhamdulillahi rabbil alamina eywa jarama machallah ceernaji somi heeɗima mbiɗa julde nde waɗi fayida machallah e musidɓe ɓe o mbaɗi retrouvaille e musidɓe ɓe fof on ñaami min ñaami on piji on jari min jari on mbaɗi duwaw min mbaɗi duwaw yo Allahu jabin duwaw yo amin ya hol mais somi namdimama hande e julde Sénégal e julde Gabon holko woni différence o différence julde Gabon et julde Sénégal bon moi c'est seulement il y a un peu de différence un peu parce que si tu as fêté c'est toi au Sénégal tu vois la famille, tu es avec la côté des familles, tout le monde est là à côté mais si c'est au Gabon tu es seul ou on est seulement des hommes différents. Ça qui est l'autre côté, ça qui est l'autre côté. Et puis c'est un seul jour seulement, c'est fini. Mais Jules de Sénégal, jusqu'à une semaine, on est là avec la famille, avec tout le monde. Voilà. C'est ça seulement un peu le différent. Et même, machallah, alhamdulillah, Jules de Sénégal à la problème. Machallah. Membar jawdi ndi hawanima? Jawdi ndi hawanimi, machallah, ndi hawani. Alhamdulillah, jawdi mawni ndi hawani kono machallah. Machallah. Tew ñamama vraiment. Hay njati gebe ñami ha keddi. Machallah. Machallah. Ɗum ko yettora Allah. Ko yettora Allah. Yo Allah ɓeydu kattanede. Amin. Allah nawro ɗum yeeso. Amin. Allah waɗana en jam gonɗen ga en. Amin. En gonani leydi men. Mais alhamdulillah wallahi jam o keɓaɗo ɗo jettiren mo Allah en jetti an jetti Allah no feewi holko mbatta lancé e musidɓe julɓe ɓe woni ɗo gonɓe ɗo e leydi he e gonɓe Sénégal e wonɓe ɗo e leydi ɓe mboɗo yoɓe tinno no feewi ɓe muña koye leyɗele janane ɓe goni quoi koye leyɗele janane gonɗen il faut mbaɗen ɓe supporté kala ko neɗɗo nani kene muusa ɗum waɗa supporté jabra ɗum Allah quoi par ce que wona e leydi mum woni voilà muña no feewi eywa bandiraɓe men wonɓe Sénégal ɓene kadi ɓe ko wayno suddiɓe ha e neniraɓe muñanen no feewi e par ce que ga affaire o fof kadi ne tiiɗi so wonano ɗum joni jomum heɓa daña biye mum kuppa hono hojom yaaha taw ya jinnaɓe mum juulo toon e kono noon affaire uji ɗi ne tiiɗi jomum wonɗo duuɓi ɗiɗi duuɓi tati eywa ko probléme o wayi noon kalis o yo Allah webnu amin ya hollalla amin nden noon a weltanama joni mi weltani bandiraɓe réseau naɓe fof Sénégal réseau de Matam réseau de et partout machallah way kala bawɗo heɗade dande nde mi salmini ɗum mi waɗi ɗum julmo wuuri mi wi ɗum ne yarlone yaafo machallah mi salmini on Ousmane Dieng e ɗo e Gabon machallah nokku biteɗo Porjanti Gabon merci ɗum noon koye nder Yewede TV Yewede TV eyyi musidɗo assalamu aleykum waaleykum salam no woni inde nde min ko Hammadi Diara Hammadi Diara ka pullo eyyi pullo Diara hol toon e leydi men ko leydi men Mali ouais machallah ko région de Moti nokku ɗo wiyete Debeji machallah voilà caggal nde calminmami nde mimo yo en julmo wuuri julmo wuuri Allah jaabu amin jaabono julɗo kala woni amin eɗen ñaagui Allah yo hebbin ndenago wiyete Allah pinaɗo fou amin eɗen duwono alislamago o fou amin eɗen ñaagui Allah ɗo alislamago ɗo duwono en saabi ɗo gonɗen ɗo ko e jiyade gonɗen ko kala nde ummiɗa ko a daaro tan ko keeɓa fa ko heɓa ma hewta kono immade ma ha keɓal ni woni e jikku maɗa machallah mais jonnon so Allah waɗi fa en keeɓi julde nde woni ila eɗen nananno fa wari yettike fa en juuli Allah hokki bawɗo hirsude jawdi mo hirsi mo Allah hokkalo yeehi to bandu en ñande muɗum duuniki ɗum daari ɗum duwaw ɗum du alhamdulillah eɗen mbiya tan yimɓe wonɓe ɗoɓe yoɓe gaɗa duwaw no feewi e wonɓe cuuɗi ɓe ɓe mbaɗa duwaw no feewi e almu e meɗen e mayɓe meɗen ɓettiɓe eɗen ñaagui duwaw toujours lanɗo hokku en moƴƴere keɓen kijjo hen e julɗo woni fof lanɗo hokkude heɓon hijjira darda yaafamoyako hokka en ɗu jabinede hijji meɗen hokka en nadde aljanna inchallahu rabbi min ganta ɗo hokkami ko eyyi monsieur Diara somi nani haalama waɗi fayida julde nde weeli ko e famille o fof waɗi retrouvé ñamama harama duwama yo Allah jaabin duwaw allahumma amin somi wima e julde Mali e julde Gabon
holko woni différence muɗum? Bon julde Mali e julde Gabon kono ɗum wona catégorie gooti par ce que julde Mali so wiyama julde tan ko yimɓe fuu a tawa ana gondi defdan ñamidan bon Gabon il faut ndara tirde yimɓe ngara galle ma bon kañum e Mali ɗum yiidali jonno sona nodda yimɓe ɗo yimɓe jaati kawrata ndenta ñaama e jalda kañum bandiraɓe fuu andi ɗum yiidali wallahi jiida voilà ko ɗum ni jimmi différent hakkude julde Gabon e julde Mali ebi sa juuli Mali wawi bandiraɓe ma onon julde ɗo joni aɗa wawi julde aɗa wawi hirsude taw hakkille ma deƴali saabi koreji ɗi so ñamali sel batouye tan voilà ko jiiɗa fof hakkille ma no waɗi spécial quoi nden noon yo Allah newnu allahumma amin machallah mbar jawdi ndi hawanima non hawali ga de hawanima hawali ga fof rewi lawol normal machallah inchallah joni hol message mbatta e ɓiɓɓe julɓe malieji e sénégalais julɓe sénégalais melle kala ɗo pullo woni fuu miɗo ñaagui ɗum duwaw mi waɗa ɗum duwaw yo Allah ɓeydu leñol ngol yarde yeeso kala ko woni torde e dandu e sarde mum kala ɗo moƴƴere heɓete Allah hokka julɗo foof nafa en nawra yeeso nawra koreji meɗen yaafo ko mayɓe meɗen yaafo wuuro meɗen foof e nanni e aljanna hokka en ko waɗi barke eko woodi barke hokka e ɓe garaɗo barke eɗen dardi alsisama ko foof yaafa moyako eɗen doni ɗum du inchallah ceerno en kaɗanɗo joni machallah on calminama no fewi on juurama ɗo ko musidɗo moon Seydi Gangue arno ɗo yewtide moɗon e micro trottoir o ñoƴƴe feyɗo moon ha saha goɗɗo inchallah